jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar en garti hande oɗo ñalawma alhamisa sappo jeetas lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum habruji mon international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie remaniement ministériel ɓe mbiyata partiel waɗi toon ma en ƴe dutto en ƴeewen kadi holnomaɓe hesɓe natɓe hen amma en habruji men manaw en toon to Malawi kadi ene wayno ko woteji mbaɗin toon kono haysindo résultat ji définitive jaltani taw ene wayno ko kamɓe opposition en kamɓe laamu goto fof nene wiya ko kañum gañi ma habruji men manaw en toon kadi toon to Libye e yimɓe heɓɓe maayi toon taw ko Sudan e toon to Sénégal kadi cakkitorɗen habruji men ɗum noon koko fate justice hono kanko ancien premier ministre Amadou Ba ɓiyi ko biyeteɗo Ibrahima Ba ene wayno oɗo saha joni kañum ko juuɗo koko fawa juuɗe sibabude enquête mo mbiyata sentif yamiri ko fate no kaalisaji ɗi laaɓani jiitata ɗiɓe gankita oɗo dumunde fof ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal momin mbaɗa toon habruji men international toon to Afrique ma en gartu joni Jeudi jañoɗen hen. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko wadanede publicité e reportage communiqué e rango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jogol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jogol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani ka bismillah. radio Jogol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare habruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie tugnadi kadi ko journal be Sénégal Lyon hande alhamisa ne wayno ko communiqué umima toon to présidence hollude wonde ko laamu ngongu toon ngu ene wayno ko waylima seeɗa ɗum noon baylugol ngol ko addi ko kanko décret présidentiel waddi ɗum ɗon kadi e wajuji premier ministre mo Mauritanie wonde ɓe mbayli ken won 11 département ɗinon département jeeyaɗi hen en jeeya hen département gartiɗo justice ɗum noon kadi ko nomination keso gon toon hono kanko Mohamed Ould Weyda département affaires islamique et enseignement originel El Fadil Ould Sidati Ould Ahmed Loulou département affaires économique et du développement Abdallah Souleymane Cheikh Sidia ministère des finances Kedeourou Moussa Kenour ministère to piri ko fate santé Mohamed Mahmoud Ali Mahmoud ministre piri ko fate fonction publique du travail Mariama Begel ministre to piri ko fate pêche et infrastructure maritime et portuaire hono El Mokhtar Ahmed Oussif ministre to piri ko fate agriculture et souveraineté alimentaire Sidi Ahmed Oulabou ministère to piri ko fate développement animal Sidi Ahmed Ould Mohamed ministère to piri ko fate domaine patrimoine de l'État et de la réforme foncière hono Mamadou Niang ministère to piri ko fate habitat et urbanisme et de l'aménagement du territoire hono kanko biyeteɗo na Hamdi Meknas donc ɗum ɗon ko ɗum woni baylugol gongol ton ngol donc hande ko teskita tan kadi e ko ngoɗo waylo jagge laamu Mauritanie ko hunde fadanode ko ɓooyi surtout yen kanko premier ministre Ould Day ko faddo ngo yiɗi wadde oɗo saha joni waylude politique toon to Mauritanie e ngallu toon to Mauritanie donc ko teskita hen tan ene wayno ko neɗɗo goto mo ganduɗa ne kañum hoore mum ko
ko gandunoɗon fewi kano biyeteɗo docteur Abdullahi Wuld Souleymane Cheikh Sidia kañum hoɗum artirede poste économie kadi kañum hoɗum ko cadre mawɗo wonno e nder gouvernement gadano nden mo kanko Ediwul Mohamed Wallo ardino ɗum noon ko hitande 2002 ha hitande 2017 donc ene wayno oɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko karalla no fewi ko fate économie kadi ko gandaɗo donc artirami lawum he ko jiiɗa ɗum kadi ɓe teskirede hen ono kanko biyeteɗo Nah Moknas kañum hoɗum wonno ko toon te laamu he ni kono noon wanni ko rokkede poste pour ministre ɗum ɗo kadi ko hunde mawde no fewi wawi wonde fof gueɗel gurguel textirangel kadi ko hono kanko gonnoɗo ministre de la justice ittede mo e laamu he ɗum noon anda holko woni sababu mum kono noon en teskirino kanko kadi ko neɗɗo kaalo haaluji ɗi ganduɗa hen sahaji ɗi ndewani lawol sugnade hande journal cridem ko haali ko wawi wonde fof kadi e ko namdete oɗo saha joni ko pourquoi hono gonno toon Sidi Ahmed Wul Bou kañum hoore mum ardino finance toon leydi pourquoi kañum hoore mum ittama kadi holko woni sababu muɗum gouvernement o e wiide mabɓe kadi ko ministre uji joyo kesso naati e laamu he o yiɗi ko laamu ngu yen huccitana surtout yen toppito ko fati politique o e waylude ɗum e kadi ngaalu leydi Mauritanie waylude toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko siftindon tan ko ñande 25 lewru octobre hitande 2025 kamɓe Côte d'Ivoire naɓe ɓe jahata wodde suɓade hol gartoɗo leydi Côte d'Ivoire ɗum noon e wayno ko anda tan ha hande hono kanko Laurent Gbagbo mennoɗo wonde kañum hoore président leydi ndi ɗum noon ko addi hitande 2011 kaɗaɗo wonde candidat e sibabunde conseil constitutionnel ko wi wonde ko kañum hoore mum jogui caɗele ko condamnaɗo ene wayno oɗo saha joni omo continue hande yeddude wiide wonde kono Alassane Ouattara e wayno ko candidature muɗum ko hunde nde ganduɗa henno lundede constitution e wiide makko kadi omo continue wiide hande wonde ko constitution toon to Côte d'Ivoire yamiri tan ko neɗɗo wawi ardade leydi ndi tan ko mandaji ɗiɗi ene wayno ko hande hono conseil constitutionnel wi wonde ko constitution mabɓe kamɓe Côte d'Ivoire baylanoɗo hitande 2016 ene wayno ko oɗon saha donc hitande 2016 fuɗɗoto han kadi wiide wonde ko kala laamoto tan mandaji ɗiɗi ɗum noon firti wonde ko e wiide mabɓe kadi ko compteur ko fati limdi no foti dumunno neɗɗo laami toon to Côte d'Ivoire han kadi fuɗɗoto ko 0 à partir de 2016 ɗum waɗi kanko Alassane Ouattara e hitande ujunaji ɗi 16 ko nden woni han kadi nde fuɗɗi compteur makko woni hitande manda makko gadon donc ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kanko Laurent Gbagbo omo sali tugnade kanko biyeteɗo Habiba Touré ɗum noon ko kanko woni porte parole du parti des peuples africains Côte d'Ivoire ɗum noon ko parti mo ganduɗa kanko Laurent Gbagbo ardi o wi wonde ko ene wayno ko gongira gonga candidat ji cuɓaɗi ɗi oɗo saha joni ɗi foof ko candidat ji ɗi ganduɗa ene wona parti ji mawɗi cuɓi ɗumen ɗum ko ɗum woni ko haala o wi wonde ko ene wayno ko e nder candidat ji joyi cuɓaɗi ɗi ene waɗi ko ene waɗi hen hono président sortant hono kanko Alassane Ouattara ene waɗi kadi yimɓe ɗiɗo wonnoɓe kamɓe yaadiɓe makko kanko Laurent Gbagbo kañumen koyemen kaldata e makko hen donc hen goto ko mennoɗo wonde joom suudu makko biyeteɗo Simon Effiet Gbagbo e kadi menɗon wonde ministre e laamu makko kanko Laurent Gbagbo biyeteɗo Ahoua Don Melo tugnade kanko Habiba Touré ko wi wonde ko ɓeɗo foof ene wayno jokkodirani e makko kanko Laurent Gbagbo donc ɗum waɗi Laurent Gbagbo kañum hoore mum so tawi ene suuɓo ene wawa supportude parti hay goto ala ɓeɗo ɓe wawi supportude e wiide makko kanko Habiba Touré hande kadi o wi wonde ko candidat ji ɗiɗi keddiɗi ɗi en ko candidat ji hen goto ko mennoɗo wonde ministre hono kanko Jean-Louis Billon e wayno kañum hoore mum ummi koye parti mo kanko Tidiane Thiam o ardino e ɗum noon kadi ko jaltuɗo e oɗo parti kan donc ne wayno wona yimɓe parti o mo nomi ɗum goɗɗo kadi ko debbo goɗɗo kadi biyeteɗo Henriette Lagou kañum hoore mum meeɗi wonde candidat hitande 2015 ko wawi wonde fof e wayno ko kanko Laurent Gbagbo hay goto ɗiɗo candidat ji o yaltatamo fobban walla mo support sibabu nde woteji baɗɗoyde hitande donc ñande 25 lewru octobre toon to Malawi e tugnade kadi e ko winda to Apa News hono kamɓe leydi Malawi ɓe goni oɗo saha joni koye kumpa ɓe goni kadi koye kulol ɗum noon ne wayno ko e oɗon saha mo candidat ji goto foof nana déclaré ne wiye wonde ko kañum gagni ɗum noon hanki alar parti mo ganduɗa joguiɗo laamu oɗo saha wiyete parti du congrès waɗi déclaration wi wonde ko ne wayno ko gagnima gagnugol mawgol pour wonde hono biyeteɗo Lazarus Chakwera pour wonde ko arduto kadi leydi ndi wi wonde ko yimɓe leydi Malawi ene wayno kañum koyemen cuɓima e kadi ko cuɓi ko wulago mawgo wonande kanko hoore makko cuɓi mawmo kanko biyeteɗo Chakwera
ɗum noon e wayno kadi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓe paami wonde ko yimɓe Malawi paami hollo ko woni kanko docteur Lazarus Makati Chakwera holko yiɗani leydi ndi oɗo saa joni eɓe paami kadi hono programme mo jogui kanko Chakwera ɗum noon koye gueɗe joyi ɗi ganduɗa hen patuɗe hen ɓamtare leydi ti Malawi kono noon e oto banggue ne wayno ko kamɓe opposition parti progressive démocratique on mbiyata DPP jogiiɗo konngol muɗum hono kanko Chadrik Namalomba o werlima konguɗi parti laamiɗo ko haalata oɗo saa joni wiide wonde ko kanko Chakwera e ɗum noon e wayno ko e wiide mabɓe kadi ko leydi Malawi yimɓe muɗum foof kañumen cuɓima déjà ɗum noon résultat ji puɗɗiɗi yaltude ɗi henna kadi ala foof neɗɗo bawɗo yeddude wonde ko Chakwera koko gaña kanko gardiɗo oɗo parti opposition kanko biyeteɗo Mutharika ko kanko woni mo Malawi naɓe cumi pour yo arde leydi Malawi ko wonde fof ne wayno ko résultat ji gasani yaltude taw kono ne wayno ko fuɗɗima wadde fitinaji hakkude mabɓe kamɓe parti laamiɗo e parti ji goɗɗi opposition ɗum noon ko supporteur jum ko wonde fof ne wanen kono fata hawnaki ɗo e weekend ma résultat ji officiel gas jaltu pour hollude hol gañiɗo élection ngaji bannodi toon to Malawi pour suɓade hol gardotoɗo leydi Malawi toon to Tchad e tungnade kadi ko winda journal biyeteɗo APA News hono kamɓe gouvernement mo Tchad ɓe pelliti wonde ko heftude nationalité yimɓe ɗiɗi Tchad naaɓe wurɓe oɗo saa joni toon to France hono kanko biyeteɗo Chafradine Galmaye Saleh e kanko kadi biyeteɗo Gebla Makayla kamɓe ɗiɗi fof ene wayno koɓe andaɓe darɗe mabɓe yennude laamu walla haalde gueɗe ɗe ganduɗa en contre laamu toon to Tchad ɗum ɗo fof noon tungnade communiqué gumi toon to gouvernement o ɗum ɗo ko hunde dutodirɗe wonde citoyen walde wonde gendi yanki toon to Tchad ɗum ɗo fof ari ko caggal ne kanko ministre to période ko fati administration territorial toon to Tchad ko takki hono biyeteɗo Saleh e Makayla ko kañumen koyemen en jokkodiri laamuji caggal leydi pour wadde gueɗe ɗe ganduɗa en ko contre laamu toon to Tchad tungnade hande article o mbi wonde ko kanko Galmaye Saleh kañum woni cosɗo page internet biyeteɗo Tchad One Page kañum hoɗumen heewi windude article uji e oɗon journal ɗum noon ko article uji haalde gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko yennude laamu Tchad hono kanko biyeteɗo Makayla kañum hoɗumen wayno ko neɗɗo liggotoɗo e ko fate haqqe innamade meeɗi artude Tchad toon e hitande ujunnaji ɗi nogasi go e ɗum noon ko ndende Tchad laamu ɗum woni ko ene woni e laamu transition e kañum hoɗum meeɗi liggade toon e laamu kañum arduno kala ko fate goomu toppito ko fate haqqe innamade wonde bajotoɗo muɗum hade mum ittede en nguɗon laamu e hitande ujunnaji ɗiɗi nogasati caggal muɗum ene wayno ko arti France ko kanko hoore makko continue liggey makko haalde gueɗe ɗe ganduɗa bonɗe koye cindi ɗum e laamu e surtout yen hutorade Facebook ko ɗum waɗi oɗo saa joni ene wayno ko kamɓe ɗiɗi ɓeɗo foof ene wayno ko citoyenneté mabɓe toon to Tchad yittama toon to Sénégal e tungnade kadi ko ummi toon to Kolda hono yimɓe joyo Mali naaɓe Sénégal naaji goto nanggama toon en teskita dumunno ɓennuɗo foof hono jawdi ne wujje toon kadi jammaji ɗi fof jogiiɓe aada tan ene mbara tewuji ne jeeya ɗum kikiɗe alarba 17 lewru septembre hedde gueeƴe ene wayno ko kamɓe brigade de recherche du commissariat central ɓe mbawi nanngude ɓeɗo yimɓe jeegom ko caggal ndeɓe kalana wonde ko ɓeɗo nene ngal ɗon leegal ɗum noon waɗi ɓe tindi ɗum ɗon ko neɗɗo goto noddiɓe taw neɗɗo kadi ɓe wiyete ko BD ɗum noon ko étudiant e génie civil gonɗo e ngal ɗon leegal biyetengal Sinthiang Tunturum kañum hoɗum haalen police wonde ko wuyɓe nene e ngal ɗon leegal police wawi nangi ɓeɗo yimɓe jeegom donc ko yimɓe joyo Mali naaɓe e yimɓe neɗɗo goto Sénégal naaɓe ɓeɗo foof ko yimɓe ganduɗa hen oɗo saa joni nan nanga kamɓe noon ko tuggi tan jaaro duuɓi 17 ha yettanma duuɓi 26 donc ɗum ɗo kadi ko gueɗe tampinnoɓe ful e oɗo nokku toon to Libye tungnade kadi e ko communiqué gomiɗo toon to fête des Nations Unies to période ko fate wallude ɓeɗo yimɓe sorniɓe mbi wonde ko ñande alarba jamma ene wayno ko laana goto yuwi toon ɗum noon koye maaji takkiɗe toon to Libye laana ka kadi e wiide mabɓe wonno ko 74 neɗɗo taw ko ɓuuri hen hewde kadi ko yimɓe jeeyaɓe taw ko réfugié ji Soudan-naɓe ha hande communiqué mbi wonde ko 13 neɗɗo toon daɗi e kaɗo laana caggal nde laana ka yuwi ɗum ɗon fof noon ko tuhuɗe gonɗe toon takkiɗe nokku biyeteɗo Tobruk toon to Libye non wayno oɗo organisation toppitiɗo ko fate immigré ji mbiyata IOM haali kadi wonno ko laana goɗɗo yentere ɓennude nde ene wayno ko ñande aset laana kadi yuwi to kaɗon laana juuko ñande aset nde nan mbi wonde ko famɗi fof 50 neɗɗo maayi hen kaɗon laana kadi wonno ko 75 neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe umminoɓe toon to Soudan
kadi ko yimɓe dognoɓe pour wonde réfugié ko way wonde foɗɗum ɗo ko hunde ɓeydinde oɗo saha joni wadde toon to Liby taw ko yimɓe ummotoɓe toon to nokku biyete Tobruk ɗum noon ko banggue rewo funnague Liby ɗum ɗo fof ko peeje ɓe jogui pour wawde yaade toon to Grèce ɗum noon kadi tugnade kadi agence européenne toppitiɗo ko fate rende frontiére uji ko mbiya Frontex ɓe mbi kadi ne wayni oɗo nokku kadi oɗo saha joni gonɗo toon to Tobruk ene wayni ko nokku yimɓe immigré ni en yiya ha no fewi ummotoɓe toon e oɗon nokku ɗum ɗo fof noon ko sibaɓe guerre gonɗo toon to Soudan guerre mo ganduɗa enne nana waɗa duuɓi oɗo guerre kadi ko guerre puɗɗiɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko hande tugnade ko Radio France International windi e ɗum noon kadi ko communiqué gomiɗo toon ndeɗo fedde Nations Unies toppitinde ko fate réfugié ji mbiyata HCR ɓe mbi wonde ko wayni ko tugui hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati Soudan woni koye haare ɗum noon ko hakkude mabɓe kamɓe armée o e kamɓe kadi yimɓe kadi lundiɓe taw ko militaire uji donc mbiyata support rapide paramilitaire aɗo ɓeɗo fof ene wayno ko généraux ji ɗi gonɗon donc tugui harde nde ko fuɗɗi ko ɓe mbi wena ken wona abboy 13 million neɗɗo kañumen koye mumen wayno ko mbawi dogde toon to Soudan no ndeɗo haare sifira ko haare ɓurde nde bonde fate en haqqe en innamade toon to Soudan ɗum noon en wayno kadi Liby kadi tuggitande kanko Muammar Gaddafi nde wara hitande ujunnaji ɗi e 11 Liby kañum horu wonti hankadi nokku no ganduɗa yimɓe toon ndewata pour yaade toon to Europe tuggi lewru février hitande ujunnaji ɗi 25 ken abboye 1,6 ujunere 55 neɗɗo mbawi rewde toon taw ko ɓeɗo fof gomi koye leyɗele kewɗe ken wona 44 leydi nationalité gonno ko to Liby walla ko toon ndewi ɗum ɗo fof pour rewde maaje pour yaade toon to Europe e ko famɗi fof ken wona 1,456 neɗɗo joolima sibabude laaɗe ɗi gonɗo juwi kono wenen 120 neɗɗo kañumen koyemen jiitaka hande hawnayi koko jooli hawde khabruji men international cakkitortoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko habar jaltuɗe kikiɗe he hono tugnade kadi ko winda toon to Seneweb hono kamɓe dossier parɗe ne rapport scientifique yalti kadi ɗum noon ko tugnade information ngaji bindaɗi toon to Seneweb hono kanko Ibrahima Ba ɗum noon ko kanko ko ɓi ancien premier ministre Amadou Ba ene wayno nangama kikiɗe o nanga noon o nama toon to division des investigations criminelles ko véridique donc ene wayno ko nanga ko surtout en ko sibabunde enquête baɗeteɗo oɗo saha joni e nder affaire ɓe mbiyata kanko Amadou Sall ɓi Macky Sall kono muɗum e kanko jimo biyeteɗo Wally Seck donc ene wayno ko hanki no nanga ɗum no e nder oɗon affaire kadi ene wayno ko gostotonoɗo kalis hono kanko Saliou Sylla kañum horum ene wayno ko waɗama garde vue hanki ɗum noon ko sibabunde oɗo enquête garde vue makko noon ene wayno tugnata hande e journal ko windi ene wayno ko ɓeydama juuteni muɗum pour continude enquête ko fate 5,5 milliards francs CFA jiitaɗi o ko kalis mo ganduɗa ɓe ganduɗa holko woni sababu mum ɓe ganduɗa kadi holto fayi holto ummi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Wally Seck nder ko yaltuno somin ɓenɗo wiyanoma wonde ko ala preuve fof goɗɗo wonde ko kanko hoore makko mandat d'arrêt koko waɗa contre makko kono ne wayno ko kanko hoore makko fellisino wiide wonde ko dartini kala ko yimata ko e oɗo saha joni pour fadde so tawi wonko enquête ko wawi wonde fof ene wajiroɓe mo hewɓe noon mbi ko yo ustu halluji makko ɗi e kadi ene wayno ko yo fat so tawi ala ko waɗi tan ala fof bawɗo wiide hunde ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni o tuuma wonde ko kanko won oto mo yeeyno tugnade ha hande ko haali oto mo yeeyno ɓi Macky Sall biyeteɗo Amadou Sall e wonde ko ɗum woni ko ɓe ƴeewata oɗo saha joni holko woni ɗiɗon kalisaji nguɗon jeygu so tawi ne laaɓi ɗum ɗon kadi ko wiide makko tan kanko Wally Seck ko noon e wayno ko kamɓe laamu ngu kamɓe sentif noon ko goomu toppitiɗo ko fate enquête kalisaji ɗi ganduɗa no tuumaɗi surtout kalisaji biyaɗe laɓɓina ala ko ɓe kaali taw wonde ko kanko Wally Seck wonko takka walla wonko enquête makko kono noon e wayno ko hay ko Amadou Sall kadi ko haalte muɗum ko ɗum fof ko haalluji tan kono ala ko yalti officiellement kañum hoore mum ene ƴeewe walla ene enquête ɗum ko ɗo yaata ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Amadou Ba ɓi ko biyeteɗo Ibrahima Ba ene wayno kañum hoore mum waɗama garde vue sibabunde oɗo affaire gonɗo hakkude kanko Wally Seck e kanko Amadou Sall bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko haɓruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis walla oɗo jamma alhamisa 16 lewru septembre hitande ujunnaji 20 gasi ha laaɓi ɗum ko musidɗo mon Amadou Touré haldanema moon yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.